Anjoti. Voilà, assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe mi salmini onon fof goto fof inde mum e yettoɗe mum hande miɗen ɗiri ɗo e grand budget on jii sokkulo ko haalanno ko sappo saji ɗi gari ya darima noon ko garanaɗo siral miɗo wonde e garal jaggiɓe neɗɗo dariɗo ko waɗa bendirawo donc ko kalanannomi on ko donc Moussa wawi wadde confirmé o ligge ɗi no mbaɗi fayida ko matériel moƴƴo donc vraiment grand Moussa an en lebda e privaɗo koye mbawa ɗum ɗo haalde kono miɗo sohli fulɓe waɓe no mani vraiment taw neɗɗo ganduɗa hoorema iɗo faami koko woni famdorde pulaar koko woni kadi nangande neɗɗo mum donc vraiment miɗo weltanima no fewi donc haalan bandiraɓe ɗo woni e golle. Assalamu alaikum bandiraɓe musiɗal fulado no fof on calminama koto ɓe inde muɗum e yetode muɗum yo musidɗo meɗen koddijo meɗen denɗiɗawo meɗen goto e meɗen Oumar Sow golle muɗum ɗe jii'ima ay e jii ko woni e sakosaji he ko haɓanade pulagu e imminde pulagu no pulagu yaari yeeso te enen poti mbo nangande nangiraɗen mbo juuɗe sappo kañum ko daraniɗo pulagu te mi weltima ligge muɗum he no feewi noon ligge muɗum ɗe moƴƴi jooɗi ɗo hatta ligge ko ɗo kaɗe sakkosaji ɗi wona fenade ko gonga sakkosaji ɗe jooɗi moƴƴi haa ko ɗo haata te Oumar on no weltanama mo toranama du'a mo du'anama kadi no golle mum ɗe jaari yeeso no musidalngal kadi wawi yaarude yeeso ɗenɗam fuladu fof fulɓe nangodira fulɓe ko gotum tan ala gonɗo sera awa enen fof fulɓe on teranama du'a e du'anama no Allah naɓiɗen e yeeso ya rabbi Allah wano Oumaru en ni kadi ya Allah hebbi ɗumen e nder leñol meɗen ya rabbi Allah barke salatul fatiha awa calminama bandiraɓe onon fof musidɓe fulɓe on calminama huy wona seeɗa on jarama noon wassalamu. Voilà bandiraɓe on nani grand Moussa ko haali o vraiment Moussa weltanama ko a moƴƴo vraiment min kam ko mbamideran ko wano monni addi ha mi naata vraiment a weltanama ankala a weltanama tigi ka moƴƴo vraiment mi jam ñam aywa jarama.